en fuɗɗorima inde gueno jurmotoɗo jurmittoɗo en juule nulaɗo men korsuɗo nulaɗo men mo jamirɗen yen juule kala saaha en donima jinnaɓe men ɓe sababude godal men o aduna en donima dendagal mayɓe men e mayɓe julɓe kala en jetti en jarni sernaɓe en ardiɓen to banggue diine ardiɓen to banggue aada en donima dendagal ɓesguji men tawateɓe wuuro e ladde ha tengti noon e diaspora men ɓesguji men tawateɓe ladde hono no kewɗen wadde kala saaha en donimama yo Allah aynu yo Allah reen yo Allah suur yo Allah uddit kulhuli jogaɗi ɗi pop yo Allah rufen diyam salliga fayre nde Allah itta ɗum ha laaɓa watta ɗon hoolare Allah uddi toon Allah ayna Allah reena Allah hokkon jawdi ha heewa taw ko jawdi kotodi allahumma amin en donima dendagal ɓe cellani ɓe kala yo Allah rokku ɗumen jaam Allah rokku ɗumen afiya ɓe hen tawe cuuɗi cafrirɗi ɓe hen tawe nder galleji ne mbadda e afiji men ummo jotto en donima kadi dendagal dumbaɓe ɓe tawi ko ɓuuri hewde ko toñaɓe ko takkaɓe ko tuumaɓe yo Allah dumbitɓe ɗiɗon kasoji ɓe mbawa ruttade e galleji mabɓe e golleji mabɓe ɓe mbawa fofde kenal lakkitare allahumma amin en mbi alhamdulillahi rabbil alamina alhamdulillahi rabbil alamina en jetti Allah no fewi Allah lubɗo en wonki loowi hen cellal kadi ha mbawɗen artude oɗo alkamisa hande nogas lewru février walla mbiyen lewru colto hitande ujunnaje 2025 tawi koye mbadi ɓataki buuɗal yurmede ko fate cellal aade no kewɗen wadde kala alkamisa eɗen kewi addude yewtere men ko fate cellal innama aade nde wonnoon cellal ko kañum woni afo ngaalu cellal ko kañum woni afo ngaalu ko pulal laaɓɗo ceer cellal kañum woni afo ngaalu ko neɗɗo wawi jogade pop haysa joguima de garuna ɓaade kay a wondani e cellal ɗum waɗatma kono suppu kayitaji ni haydara ala ko ndi jawdi nafanma haydara ala ko ndi jawdi nafanma maha galle tawa ko galle kuɓeje togojiɗo woni étage jaa ha 4e ha 5e étage musidɓe tedduɓe holto rafi heɓanma surtout tawi saaha kala ka nawateɗo cuuɗi cafri ka nawateɗo hôpital uji ko huɓere ɓurde wonde less nde ko hen mbaɗeteɗa ko hen kebbiyata ya waɗe walla ko hen mbaɗeteɗa saabu sa yi nawede hôpital tawa lolata yimɓe ngabbinde jippinde hay leeso maɗa ngo coɗɗa holto rafi heɓanma musidɓe tedduɓe mbiyeɗa yo jippin e leeseji matelayel tuksel werte daraben bolle puyɗe waɗe hen tawa darabuji ceerɗi ɗi coɗɗa kalis maɗa wutteji ma joɗɗi ɗi coɗɗoɗa ɓorte e maɗa ɓornoɗa tekki bertanɗa matelayel bolle puyɗe bertanɗa hen darabon mbiyeɗa guila bonnude matelaji walla guila bonnude comci taw kalisaji ma connoɗa haydara hankkadi ala ko dir jawdi nafanma musidɓe tedduɓe haydara ko defete e galleji ko sosuji defteɗi ɗi banafuji defteɗi ɗi maaroji defteɗi foof watanma kono suppu kanjje ni hankkadi haydara ala ko welamma ɓaade cellal ala yo Allah rokku en cellal so Allah rokki neɗɗo cellal mum kadi yo tinno yo gére cellal ngal gére cellal maɗa woni gérde cellal mum noon gérde cellal fay kono ngaalu fay kono jawdi ɗi so Allah rokkima andu koko yahata ko adi kene yaha noon toppito nanggu hen juuɗe ma ne ponno dole ma ponno nanggu hen juuɗe ma sappo nanguir ɗum juuɗe sappo darɗa cirguinoɗa dole ma ponno mbawa rende ngal ɗon cellal no renirta ngaalu ni mbawa hutorade cellal ngal ma ngal ko poɗɗa hutorade ngal no gandanɗa hoore ma no kutortoɗa ngaalu so tawi a heeɓi ko adi ko ngaalu ngoni yaha cellal ne ko noon dewra hen Allah jokkira hen enɗam dewra hen Allah jokkira hen enɗam mbasa wiide ha mawɗo o tawma ɗon
hami mawna hami sa renaki ma ha mawɗo o tawi ɗon nde won noon Abdoulaye Alhaji Oumar de mo ligsebo gorgol o wi neɗɗo wiya mayde bettata o wona gonga mayde bettata neɗɗo wiya ko jiiɗa jottoraki kono mayde kay bettata sabu o anda ko ha janggo a anda ko ha jenga a tumamma ne wawi arde so neɗɗo fuɗɗi konngol jofni koye ɗaccinede kala so neɗɗo tolni daɗi gol guijum mabɓa ɗon ala fof mo guijum meeɗa mayde on woɗani wadde mayde wona bettere hay neɗɗo anda ko ha janggo anda ko ha jenga wallahi so neɗɗo jurni yela ha nde mami waɗɗum mo wuuri mami waɗɗum mo lewru maydu mami waɗɗum wallahi so neɗɗo jurni yela miijaki kono so neɗɗo miijima to kalata ɗo aɗa wawi avant kaɗa gayna konngol musidɓe to nuttuɗa e joome donc fodde jurnude yela wona hunde gandanɗa hoore maɗa moƴƴere e julɗo noon tinɗen so neɗɗo heeɓi cellal muɗum Allah rokkima cellal toppiri cellal ngal gère cellal ngal kono kadi hutoro cellal ngal no poɗɗa hutorade ngal rewru hen Allah jokkiri hen enɗam rewru hen Allah jokkiri hen enɗam sabu dewal Allah ɓuri moƴƴude koye suka koko suka ɓuri wawdirode Allah sabu cellal suka joguingal mawɗo ala ɗum suka so welama ne wawi darade guila suba jamma ha weeta ne weeɗaniraɓe Allah ne wawi mawɗo hayso yiiɗi wawa suka ne wawi taɓade joni yaaha jama waɗa 5 minutes yaaha yetto jama waɗi ko pop mawɗo ma waɗa fodde 30 minutes ma waɗa fodde 1 heure de temps kono pop waade noon en jii ko mawɓe ɓuuri waɗa yaade jama kañum ɓuuri teddinde jama kañum en ɓuuri teddinde wawde naflude kañum en ɓuuri teddinde wawde gandanɗa ɓa rewde Allah jamma wawde darade jamma e taw Allah mangu noon koye rafi jeeya mangu koye rafi jeeya no heege woni manggal ñabbuji ni mangu ne e jeeya e mawɗo rafiji ko mangu koye rafi jeeya sabu so neɗɗo mawni hankkadi gueɗe kewɗe natti wawde noon ko adi ko mangu ngu ne ara ko adi rafiji goɗɗi ni ne ngara ko adi mangu tinno cellal ma ngal toppir cellal ngal gère cellal ngal hutoro cellal ngal ko poɗɗa hutorade ɗum hutoro cellal ngal ko poɗɗa hutorade ɗum wol yiɗɓe yaade jokkori en ɗam mbawa walla to nanta bande sellani yiɗi sabinoyde ɗum koyɗe ngala wawa yaade holto nanta bande sankima aɗa yidde woni yaade ɗum walla bande ne sankora yidde woni yaade ɗum koyɗe ngala wawa yaade hattanani walla guite ngala hattanani walla ɓandu ne muusa sa yeehi seeɗa sa arti a wonta jaam hattanani ɗum noon tinno saaha nde kattanɗa nde nde mbawɗa nde so tawi gandanɗa hoore ma ko poɗɗa wadde wat neɗɗo noon e kala saaha no Ndiaye Saydou Amadou heewi waade ni sagat so yonti ene foti namdade gueɗe ɗiɗi min somi waɗani hol mbaɗowo somi waɗani hande holne mbaɗanmi ɗeɗo gueɗe neɗɗo foti namdade hoore mum e kala saaha sikki ala musidɓe tedduɓe weltare ɓiɓɓe fulɓe an dine maɗa weltare TV yewtere men hannde ko fate e cellal aade mbiɗen koko fate e yewtere men hannde alkamisa koko fate e cellal innama ade mbiɗen noon ko laaɓal woni afo ngaalu walla ko cellal woni afo ngaalu laaɓal ne kañum woni afo cellal tinɗen toppirɗen laaɓal musidɗo men Sar Abdoulaye Sarr waɗi hen yewtere pattam limmireɗe balɗe pop o waɗi hen audio ji o waɗi hen vidéo ji o sakkiti ko wadde yewtere nde sappo e 1 minute haalde ko fate laaɓal ha tengti laaɓal juuɗe soɗade gande koye to laaɓal ala cellal wonta ɗon to laaɓal ala cellal wonta ɗon sappo e 1 minute yewtere wande fayida tawa fati tan koye laaɓal taw ko laaɓal jungo o haalani gueɗe keddiɗe tarɗe keddiɗe ko jungo ene aɗa sooda jungo mum ha laaɓa surtout e saaha kewuji e saaha mo neɗɗo ñamata saaha neɗɗo yalti galle mum so arti yo sooɗo ndiyam e sabunde coɗa juuɗe ma ha laaɓa sa yi guese arti no wiruma ni aɗa memra toon leɗɗe kewɗe gueɗe kewɗe tawa holko ŋayata memi hen hay jaloma ngo nemrata ngo sa gayni jaloma ligguete lekki walla joƴƴina laadoɗo ne wawi rewde hen ligguey ne wawi rewde ko wawi wonde fof ne wawi rewde hen jambere maɗa c'est casalika ɓoggi maɗa c'est casalika kala kutorɗa ñoƴƴitaɗi ŋayuji ne mbawi rewde hen laadoji ne mbawi rewde hen foof ne wawi rewde hen tawa ganduɗa wano joƴƴina hen microbe aji sa memmi ɗum noon ɓuuri moƴƴude ko adi kaɗa ñaama walla kaɗa yara coɗoɗa juuɗe ma ha laaɓa walla sa arte galle maɗa sooɗo juuɗe ma ha laaɓa kono noon kadi bureau ji ɗi guele dameɗe e baafe ɗe lokkeji ɗe garɗo foof nangga e lokke uddita otoji jolteɗi ɗi eɗen gandi so ɗeɗon joola oto ma woda to nangui sene jippo ma woda to nangui yen ñalla ko nanguede ɓe cellani selluɓe raaɓoɓe eɓe ganda pop to nanggoni ene nangga e ndewa ɗi nokkuji
jeere c'est la même chose e gueɗe mbaɗe no hôpital uji kala neɗɗo yeehi so arti ha tengti noon hôpital so neɗɗo yeehi so arti musibbam tedduɓe ko addi kene waɗa hunde yo ƴettu ndiyam e sabunde soɗo jampi soɗo sabunde juuɗe mum ha laaɓa cer wona e faro jeeya ala kadi so tawi tan a waɗa noon an mawɗo galle aɗa waɗa noon ma sukaɓe jibarta ñammudema ma rewɓe jimbarta ñammudema ma arnoɓe galle jimbarta ñammudema so mbaɗani kaala sa haali balɗe ɗiɗi balɗe tati ma mbattu wadde noon ɓe mbawi wiide waɗa heewi faaro ene mbawi wiide waɗa yittuba kinde ene mbawi wiide waɗa nefa kono musidɓe teddu so ɓooyima ɓe gandu ko mbatta ko koye dow gonga maɓe mbatta sodanal sabunde wallahi neɗɗo anata juuɗe mum laaɓani ko ñande jaaɗa to lavabo maɗa mbaɗɗa hen sabunde walla maddal maɗa coɗiɗa ɓorƴiɗɗa sa yi ko yaltata e ɗamɗo e juuɗe maɗa o ko caggal nde jaltuɗa galle gartuɗa ma andu musidɓe tedduɓe tuudi gonde e juuɗe maɗa ndin tuudi noon sa tawi a soɗanaki sabunde hay a ñaami walla a yari a memi hunde microbe aji ɗi mborosaji ɗi ene mbawi gandanɗama nadde e nder reedu maɗa walla naata e nder reedu goɗɗo heɓa hen caɗele ɗum noon tinnoɗen musibbam tedduɓe toppinen laaɓal laaɓal wona sara laaɓal wona sara wona sara e neɗɗo laaɓal wona sara e cellal aadi kala to laaɓal ala cellal wonata ɗon saabu kala to laaɓal ala ko salte woni noon kala to salte woni ko mborosaji woni ɗon wonde microbe ko microbe woni ɗon noon yo Allah dandu en musidɓe tedduɓe e wondude e microbe aji koko dogate microbe aji koko haɓete sikki ala musidɓe tedduɓe cellal aade hannde eɗen jiiɗi memde seeɗa jubbande seeɗa ko ardi fof e yoga e worɓe ha tengti noon ɓen worɓe surgaji woni ɓe ndesani taw walla saha ko resɓe tawa gandanɗa hoore maɗa ko ɗanniɓe gondani e suddiɓe walla ko ɗannoraɓe ene mbaɗa saha ko wiyete fijide jogora mumen fijide gorago mumen jomum fijire jogora mum beele ne jogo hen plaisir ne jogo hen dakama jomum wiya anje jinde anje wadde jina jomum gandanɗa hoore maɗa heɓa nder suudu mum kañum goto walla heɓa nder tarode muɗum saha ƴetta hen sabunde ene ƴufno jungmum ha ƴufa ene fijira gandanɗa hoore maɗa gorago muɗum ha daña hen plaisir saabu anje mo jina gande koye ɗum ɗon so hay to banggue mi accidi hen banggue sernaɓeɓe kono gande koye ɗum waɗɗani jina saabu so tawi aɗa fijira gorago maɗa ma miijoɗa ma wooda mo miijiɗa kadi miijotoɗa komo jiɗɗa miijotoɗa komo ɓurɗa yidde miijotoɗa gandanɗa hoore maɗa ko gandanɗa hoore maɗa komo ɓurɗa tuyyede wona e fijide gorago maɗa enen noon wala to banggue sariye to no harmi walla ne dagui en ɗaccidi hen ceerno Ibrahima Saydou Kane en ceerno Ly en ceerno Amadou Tidiane Alpha Mamadou Siley Ba en worɓe enen jiɗɗen haalde koto banggue cellal ngal gande koye ɗum moƴƴani to banggue gorago hande sagataɓe hewɓe hande musidɓe tedduɓe nana certe e gorago ala ko bonni gorago mumen so wona ɗum ɗon fijide jogora mumen so wona fijide jogora mumen walla musidɗo goto eɗen jewtidanno e muɗum o haali o wi saaha jamma goto mo fijide jogora makko laabi ɗiɗi laabi tati hawa daña hen dakam hawa welto tigui hawa tino o weltima caggal ɗum o haali o watti dañi hen caɗele watti hebde musalla reedu musalla less reedu less wuddu makko saaha somo taro jogo hen caɗele musidɓe tedduɓe gande koye ɗum moƴƴani fijirde jogoram muɗum surtout wal façon fijirde jogoram muɗum ene addata fiiji ene bonna gorago neɗɗo ene bonna gorago neɗɗo eɗen gandi tan hay si wona fijirde jogoram mum hay tan to banggue fijirde banggue jina wonde tan gandanɗa hoore maɗa tan pijowo e kala saaha tan yiiya pop nana wonde worɓe rewɓe kala gorko yiya nana wonde rewɓe ala debbo mo elata ala debbo mo daɗowo mo heeɓi foof ne yiiɗi ko heɓa juggo eɗen gandi on tan déjà en kaaliran nde pijirowo jogo ƴettowo junggo mum ene fijira jogoram mum ha yandina walla ha heeɓa ha yuppa walla ha wanja on tan jeehowo tan mo yii foof ne ko jamma ñalawma ñallinni wallinni to yiya foof ne fija eɗen gandi on maydata e gorago muɗum saabu mawo heeɓa hen wadde fof mawo meeɗa dañde hen infection ngaji saabu mawo meeɗa yande gandanɗa hoore maɗa ngu yanetaki mawo meeɗa yande to laaɓani mawo meeɗa yande e rafangu ñawngu o heeɓa hen ko wiyete infection hunde pop e aduna ɓuuri yawde bonnude gorago neɗɗo gorko ɓuuri yawde bonnude gorago neɗɗo walla ndewago debbo musidɓe tedduɓe ko infection
surtout infection mo safraka tan infection mo safraka tan ene yaawi bonnude gandanɗa hoore maɗa gorago ene yaawi bonnude ndewago yimɓe noon hewɓe cikkata maaro o gorago tan bonata wiye kayri natti wonde gorko ayi noon gorko nattirta wonde gorko ni debbo ne nattirta no watti noon nattira wonde noon debbo ne perde ndewago mum ha laaɓa ceer gorko so tawi tan gorko wi am natti wonde gorko walla certain gorago mum firti ko gandanɗa hoore maɗa ko natti wadde gandanɗa hoore maɗa o natti umminde hankkadi hayso jokkodiri yiiɗi jokkodiri e debbo o wawa par ce que o wawa umminde mo wawa umminde noon heɓata beelamma heɓata dakamma sabu wawa yettade gandanɗa hoore maɗa ha wawa dakamade saka misa debbo ne ene way noon perde ndewago mum ha laaɓa debbo ndewago no gasa ha laaɓa e ha mum gasa ha laaɓa ndewago debbo noon kadi ɓuuri bonde sabu gorko saha ene jogo ene gorko ene serta e gorago muɗum natta wonde gorko kono tawa ene yiiɗa fijirde ene yiiɗa fijjude ene yiiɗa wadde sigiregoji ene yiiɗa jaribade ene yiiɗa gandanɗa ko maɗa gajodirede hay sinno wawa ko heddi ko kono debbo so tawi debbo perdi ndewago muɗum wonde ni ko tuyata ko ala haaju ni gandanɗa hoore maɗa e gorko o miijota ko ɗum ni hayso gorko memimo wata gono suppu kayitaji ni hayso gorko memimo wona yidde memdemo ga hen ene ɓoƴomo ga ene façon ga ɗaccon haqqe e waɗa gueɗe baɗe noon wiyete préliminaire ɗum wayata gono suppu kayitaji ni o tinata ɗum hay plaisir goto ala mo heɓata hen ɗum saaha jiya ɗum waɗi ko jiita saaha walla rewɓe ɓe gandi kalami ko won rewɓe ganduɗa jogata ko jamais a wawa jamais wadde feere ha gandanɗa mbaɗa kolla gorko wonde ene tuya gorko so tawi tan a ari a holliɓe aɗa tuyaɓe a holliɓe yidde maɗa ɓe dokkuma sabu ko an jii ɓe dokkuma sabu ko an jii kono noon ko jokkodirta e mabɓe ko gila ko kaldata e mabɓe ko mbatta prime mbatta ko pop sa teskima hoore muɗum kañum e hoore mum ma andu ala ɗon ma taw debbo ala ko goski ko ɓandu mum tan woni ɗon ko kooro meh woni ɗon ko physique o meh woni ɗon kono kanko o ala ɗon o woni koye miijade haajuji goɗɗi walla woni koye miijade caɗele makko goɗɗe walla probléme aji goɗɗi o ala haaju ni ko gonɗa e makko ko mo rokkuma noon sabu ka an namdi walla ko an jeeyi walla ko an yiiɗi tottuma cippira en ha tampa jaaha lawol maɗa kanko tawa hay harmiji jeeɗiɗi bellamma ala ko heeɓi hen harmiji jeeɗiɗi bellamma ala ko heeɓi hen holko saabi ɗum sabu ko ceerɗo e ndewago makko ha laaɓi so tawi waktu o rokkima en kaala holko addanta debbo seedde ndewago muɗum puɗɗen d'abord ko fate e gorago gorko noon mbiɗen fijirde jimde jogaram muɗum ne fijira ene bonna gorago ko ardi foof ne adda infection ngaji ene adda infection ngaji ene adda infection ngaji saha jomum a forsat saha kadi jomum forsat saha jomum forsat heddo aɗa fijira aɗa miijo woda mo jiɗɗa mo ɓurɗa yidde walla mo jiɗɗa takkade aɗa miijo ɗum aɗa force musidɓe tedduɓe walla majji walla mabɓe ni walla worɓe ni so tawi jomum waɗi noon so waɗi noon so lawol goto walla laaɓi ɗiɗi so gayni ene yiya ni hay gorago muɗum woni jogaram mum ene saha ne wayno ɓuutat ni ene déforme caggal nde gaynoɗa wadde ɗum nde par ce que ka baɗɗo ɗum maltraité ka torturé ɗum ka baɗɗo ɗum torturé ka poursuɗo ka baɗɗo ɗum torturé donc sa waɗi ɗum torturé a waɗi ɗum mal manipulation o moƴƴani musidɓe tedduɓe ene saabo saha gandanɗa hoore maɗa ha jomum heeɓe rafiji ha jomum heeɓe infection ngaji gueɗe mbaɗ noon ha jomum so ɓooyi natta gandanɗa hoore maɗa jogade natta wonde gorko gorago mum usto ha laaɓa walla gorago mum yaaha ha laaɓa yiide kadi poɗɗe tan ne yeeye poɗɗe bawɗe wonde pop surtout oɗo saaha joni poɗɗe chinois ji ne yeeye ɓuuri heewde koto banggue Afrique central mi yiyani ɗum ga kono nata banggue Afrique central ha heewi to men ga ne woodi ko poɗɗe koɗe doppage ɗe mbayi kono doppage ni kala gorko goɗo yarde ɗe so tawi a ƴettiɗe aɗa waɗa ka wawa wadde ko doppage hay goto anda koɗe pewnira sabu sa ƴeewi hay sa yiiɗi janggude koɗe pewnira ko winda hen ko chinois guiyata tan ko gorago gorko ne waɗa hen ne desina hen ene daari ne yoori ha wi kak holluma walla ne wonde debbo holluma so tawi gandanɗa hoore maɗa yeeri ko image ko dessin toɓo koɓe kewiide image vaut 1000 mots donc so dessin jiiya tan ganda ɗum ɗo ko poɗɗe gorago walla faati ko ɓeydata gorago walla ƴetta ɗum jokkodira e debbo keeɓa tigui teskiɗa wonde puissance ma ɓeydima
teskoɗa puissance ma ɓeydima kono noon andu koye doppage gonɗa ko doppage gonɗa e ngan sanga aɗa wawi ni wadde gandanɗa hoore maɗa ha ɓurta to ponnoɗa haalde ɗo ko ponnoɗa mbawko ma to wawno wonno ɗo mbaɗa ha ɓurta ɗon e ɗum wawi sabade noon gandanɗa hoore maɗa hay crise par ce que ko rythme cardiaque jomum saabu eɗen gandi so tawi no jokkodima rythme cardiaque jomum woni ɓerde mo no diwirta ni ɓerde no gollorto ni e gandanɗa hoore maɗa e ngan sanga ko ɓerde ke vitesse way kono gonɗo e wadde sport walla gonɗo e dogde ni plus aɗa waɗa sport plus aɗa doga eɗen gandi rythme cardiaque dogowo e rythme cardiaque jaarowo seesa e rythme cardiaque ñakkowo wona gotum donc on rythme cardiaque noon e ngan saka to gonɗa ɗo saw surtout aɗa wonde doppage ko mbiɗen ko rythme cardiaque maɗa wonata koye dogde vitesse taw ko vitesse gandanɗa o maɗa ɓurta ɗum no fewi ƴeewen hay soko oto hay oto holto ƴettata e vitesse holto ƴettoɗa e vitesse sarenaki joni joni natta wawde contrôle de oto maɗa so oto kilbita walla oto dérape walla oto wodata filmé waɗa accident neɗɗo noko noon so tawi oppan ɗen leɗɗe ma wat doppage gandanɗa hoore maɗa gona e galñade awmaɗa ko force goɗɗo joguiɗa ha rythme cardiaque ma laache mbaɗa ko wiyete crise mbaɗa crise cardiaque enen en jii en mbiyata en nan en jii basɗo fittano mum sababu ne ɗeɗon leɗɗe sababu ɗeɗo leɗɗe o yari ɗum o jokkodirol mo jokkodirno wona hay joom suudu makko ko hôtel o yani o nawa hôpital ko hôpital o wasi fittano makko en jiiri ɗum guite meɗen wona Samba wona Demba ko enen jiiri guite meɗen o yan tan huno makko wona yaltinde guufa o yeehi dow wuuro o yeehi pop o ronda ɗon o ronda ɗo sehil makko debbo mo wonno ƴetti téléphone makko noddi numéro sehil makko mo sakkiti noddude o haala on kayri de yani nana hôtel ɓe dondi on ɓe dondi ɗum ɓe nawi ɗum gandanɗa hoore maɗa hôpital wi fan toon hendu toon yalti aduna holko saabi ɗum wadde ko ɓuuri doole muɗum wadde ko ɓuuri doole muɗum way kono mbaɗa mbimi doppage jiiɗa dogde wadde ɗo course joni joni walla jiiɗa juude bal mbaɗa doppage a yiyat jomum ne doga ɗum waɗi ko gandanɗa hoore maɗa hande matchuji kewɗi football walla hande hay lamba mbaɗa waɗi jomum mbaɗe to test mbaɗe contrôle ƴeewa so tawi mbaɗani doppage ɗum noon kadi ɗen leɗɗe musidɓe tedduɓe ko produit ji goni hen ene so tawi a wowi wadde ɗum e ɗum bonnanma ha laaɓa saabu so ɓooyi kala nde nattuɗa wadde ɗum walla nattuɗa ƴettu ɗum anata wawde yaade ko jiiɗirɗa ni no pop musidɓe tedduɓe koye gueɗe gandanɗa hoore maɗa poɗɗe rentede ko gueɗe poɗɗe doguede ko gueɗe gandanɗa hoore maɗa bonnoje ko fati affaire jokaram gorko ɗe waɗi gueɗe goɗɗe e ɗum jeeya kadi kene bonna goragu hay sinno ɗum sabata ko rafiji ene bonna goragu neɗɗo nde wonnon bonnata ko ɗaɗi to banggue cerveau neɗɗo ummoto cerveau hakkille cerveau neɗɗo woni tigui gandi neɗɗo ɗen gueɗe woni yimɓe e kala saaha so tawi ne jiiɗi jokkodirede to banggue partenaire banggue suddiɓe men ma pawa walla ma jeeɓa filmeji ko wayate filmeji pornographique a yiyat jomumen ne kuuɓi ene jeeɓa filmeji mumen filmeji pornographie ne jeeɓa ko nden mbawata jogade gandanɗa hoore maɗa gorago mum jaltude ha no jiɗiri ni ko nden mbawata tigui tigui yettade suddiɓe mumen walla yettade partenaire uji mumen so tawi kadi neɗɗo wowi wadde noon kala ñande a fawani gandanɗa hoore maɗa ɗin filmeji walla a yeeɓani ɗum a wawata yettade walla a wawata jokkodirde cuddiɗo maɗa walla partenaire maɗa jiiɗirɗa ni par ce que hankkadi a wonti dépendant ko hen mbasiɗa ɗum noon ko gueɗe ɗe neɗɗo foti rentade ko ɗeɗe neɗɗo foti tarade surtout gorko ɗo foti tarade to banggue debbo ne wol gueɗe kewɗe gandanɗa hoore maɗa ene saabo ha debbo wasa perde ndewago mum ha laaɓa ha weccer wayno leydi yimɓe cikkat tan mbiɗen ko gorko heewi wasde gorago mum mais debbo ene wasa ndewago mum ha laaɓa ene wasa ndewago mum ha laaɓa no gorko wasirta gorago mum yiya tan gandanɗa hoore maɗa gueɗe excitant yiya woode terɗe debbo to yiya walla woode eɗen gandi debbo fof ko ala awra to jiiɗa poɗɗa e mum fof gandanɗa hoore maɗa so tawi kanko debbo debbiɗo to kala to jiiɗa e ɓandu mum ene foti hokkudema jariba ha tengti noon e ko wayno endi ko wayno dote no ceerno heewide ni wonde dote ko yaroba ko jarabe wallay ko jarabe walla worɓe gandanɗa hoore maɗa hayso jiiɗi waɗi ɗumen kono fesdudde ni ala ko ɗum nafata ɗumen par ce que ko wasɓe gorago mumen ha laaɓi
rewɓe ne ene mbaya noon hankkadi hay sinno quelque soit ɓe nattini wawde jogade ɓe miijota ko ɗum ni ɓe miijota ko ni gorko sabu ndewaw ko gase mabɓe ha laaɓi gueɗe kewɗe noon ene saabo debbo gandanɗa hoore maɗa ha debbo wasa ndewa ko muɗum natta ni jogade gorko walla c'est à dire natta yidde tuyede gorko natta yidde gorko ene jeeyade gueɗe ko wayno waɗede viol noon enen noon sen mbiyama viol tan cikketen mataw viol ko heftude debbo janano viol hay joom suudu maɗa waɗi ɗum viol joom suudu maɗa aɗa wawi wadde ɗum viol so tawi gandanɗa kala ko wayi violence kala ko woni nandi yaade e force yaade gandanɗa hoore maɗa doolago ko force keftirɗa joom suudu maɗa mo ndesɗa mo tegɗa so tawi tan gandanɗa hoore maɗa a yettirima ɗum doolago a yettiri ɗum violence a yettiri ɗum force ko viol joom suudu maɗa tan mo tegɗa gara e mum hande eɗen fof eɗen gandi debbo ala pop a nokkaka ka ɓaade ne selli fotani sallanade joom galle mum a nokkaka ka eɗen gandi wala saaha rewɓe ñaago wooda koɓe ñaagui worɓeɓe calo ɓe mbiya ɓe mbaɗa punition ɓe kaɗa worɓeɓe gorko ne wawi jabde hande jallo salo ɗi janggo jaɓa ɗiɗi salo jaɓa caloɗa ɗum ɗiɗi tati kono holto heɓata tan hankkadi addata koye ma ko force ene wawi furdudema ene wawi fiidema ene wawi tonggudema ene wawi gandanɗa hoore maɗa hayɗannindema yana e maɗa foof ko violence ko ɗum jeeya koye viol saaha eɗen gandi saaha to dowle men nden desa cukalel tokosel tawa gandanɗa hoore maɗa anda ni gorko meeɗa yettede punoɗa yetta ɗum gadda e mum violence gadda e mum gandanɗa hoore maɗa doolago saaha mbaɗa ɗum traumatisé e ɗum joyi hakkille muɗum itta wiyen ko jomum itta mbomba ko jomum natti wonde mbomri tawrama kono gandanɗa ma tawno garduɗa e mum ni ko garduɗa e mum ko dow viol surtout saaha taw ko mariage uji forcé woni dewle taw ko dewle wawnere aɗa wawi gandanɗa tawi ko dewgal hayso ko jomum ko tukusel hayso jomum ko cukalel ɓaade ko dewgal gandanɗa hoore wona dewgal wawnere aɗa wawi yewtide e jomum putodira e jomum ha jettoɗa jomum ha gandanɗa hoore maɗa nde keeɓa ko jiɗɗa ko tawa koye dow beelama gayna kadi gona e fijjude e jomum e tefodirde e jomum e kalmude jomum souffrance tampere heeɓi nde ha gandanɗa o maɗa hakkille mum decci hen kono so tawi gandanɗa hoore maɗa ko doolam doolago jomum ko porli keɓirɗa ɗum ko porli wiya yettata ko ɗum walla wi salloma tawa ko dewgal wawnere forsa ɗum jana e muɗum hankkadi ha aɗuna firto hay sinno de so jomum mo yittoyi dewgal he walla jebbilima yiiɗi joɗtade yiiɗi jabde dewgal ngal hankkadi kala nde jamma ari walla kala nde pandiɗa ɗum fayi leeso pandiɗa ɗum hankkadi hay sinno kañum ene jarribe ene jebbili no tottuma hankkadi hakkille mum arata koye premier image woni gandanɗa o maɗa jamma gadano walla jokkodiral mo gadanal no keɓirɗamo to banggue force e banggue violence e banggue musalla e no keɓirɗamo ni ko ɗum on image artama waɗa kono filme ni ko miijo waɗa kono filme ni arta e makko ɗum ɗon ene bonna ene itta ndewago debbo ha laaɓa walla joom suudu ma wima sellani tawade an hoore maɗa andi sellani walla ni caloɗa andude sellani tawa kañum hoore mum andi sellani walla musalla gondi walla tampere wondi cohla ɗum wima ganduɗa ne tampi walla wima sellani porsa ɗum kefta ɗum gandanɗa hoore maɗa jettoɗa ɗum e doolago saaha jaɓanma saabu gandanɗa hoore maɗa ne andi ka portude ɗum ne andi wawa sallanadema ene andi hayso salima larta ko tottuma garda e mum gandanɗa ko doolago certa e muɗum tawa ko foti no gabbel zara a beelamma jomum heeɓani ko an heeɓi dakam maɗa gayna jaaha lawol maɗa ɗum ɗon pop ene usta ene bonna gandanɗa maɗa ndewago debbo ko waɗata ɗum ko infection ngaji mbiɗen infection ngaji saaha sukaɓe rewɓe keeɓa infection guila ɓe goni sukaɓe saaha guila jomumen goni sukaɓe keeɓa infection tawa ganda on infection ganda ko infection gondi jomum heeɓa infection anda ko infection wondi wonda infection ɓooya e muɗum ha gandanɗa hoore maɗa rese hen wonde on infection saaha ni koye nder dewgal heɓata infection saaha gandanɗa hoore maɗa infection heɓa ɗum ha natta gandanɗa hoore maɗa natta jogade tuuye gorko walla hayso wonde gorko dañata e mum beelemma ɗum ɗon pop ene bonna ene usta ndewago debbo ko ɗum waɗi mbiɗen debbo kala siɗɗa e hoore maɗa walla infection joguiɗa infection bawɗo wonde fof e mbadiji mum ne keewi waɗa feere cafloɗa ɗum certa hen guila e law surtout hen guila e law guila gandanɗa maɗa bonnude ndewago maɗa infection ngaji holno hewte debbo hay sowade debbo ne ronka sowade hay sowade debbo ne ronka sowade
infection ngaji holno arete debbo hankati debbo wattata ko yaltinde ko wiyete perte blanche wonta ko yaltinde ndiyam taw ko ndiyam lubɗam wattata ko yaltinde odeur aji taw ko odeur aji musɗi hankati hay gorko wawata yettade ɗum kañum e hoore mum so ɓooyi santat wonde ene jogui odeur mo moƴƴani sabu wattata ko fawdirde kiltaji watta fawdirde silbaji watta fawdirde guute watta wadde parfum ŋeji porɗi watta gandanɗa homa aɗa wadde cuurayuji ene uro ene jooɗo ene sanno e cuurayuji foof par ce que en andi wol infection ngaji heeɓi wol odeur aji musɗi batti yaltude e muɗum c'est pas non en cassant les thermomètres qu'il faut baisser la température ɗum ɗon wona helde température adanata nguleyki ustade ala so tawi neɗɗo andi heeɓi infection ngaji musidɓe tedduɓe ko mbiyata waɗa hen parfum ngaji walla ɗa sanno e cuuroji walla goɗɗum waɗa feere ummanoɗa ɗum guila e law cafroyɗa guila e law kadi gandanɗa ma kalana joom galle ma ɗo wonde infection rento mbasa rabde ɗum walluma daroɗon onon foof darɗon cafɗon ha wiye kof ha ceerta hen ha ganda seeti hen ha wi ceer ganda a seeti hen ha wi ceer infection ngaji goɗɗi ne ara walla debbo le perte ndema diwago muɗum ndewago muɗum hande ko rewɓe kutorto ko en waɗi hutortoɓe gandanɗa ko maɗa pinguji en waɗi hutortoɓe poɗɗe ene waɗi hutortoɓe gandanɗa hoore maɗa hande ɗiɗo produit ɗi ɓe mbiyata ene mawnina dote walla ɓe mbiya ene mawnina enɗi walla ɓe mbiya ene juufna becce walla ɗiɗo produit ɓe mbiya sa waɗi ɗum gandanɗa maɗa aɗa jogo belamma aɗa ɓeyda dakamma hakkude ma e cudde e joom galle maɗa ɗeɗo gueɗe pop musidɓe tedduɓe ko gueɗe kaninoje ko gueɗe puynoje ko gueɗe puntoji yimɓe ñamaji kalitaji moon kadi adda e mon rafiji adda e mon rafiji non seulement adda e mon rafiji mais kadi adda rafiji e worɓe moɗon so tawi gorko kadi jogui rewɓe ɗiɗo walla rewɓe tato ɓen kadi daaɓe e ɗino rafiji taw ko on saabi ɗum haydara ɗum nafata haydara ɗum nafata ɗiɗo ko buluji a neldata hoore maɗa sa fayi aɗa wonda joom galle maɗa a neldata e hoore maɗa ma dañ plaisir ma gorko ma so yettimama wonta gandanɗa hoore maɗa miijo debbo goɗɗo walla wonta yidde ba wona gonga wona gonga haydara ala ko nafata so wona rafiji so wona rafiji ala ko ɗum addata e moɗon an ndeɗa hebde ma plaisir par ce que anda ko fewnira ene wawi ko fewnira ko taw so waɗama e maɗa addata ko ngata nder démangeaison eɗen gandi démangeaison hunde so gati yiiɗi ko gañete ene wawi de ɗum so waɗi ɗum an jogoɗa tuuya kala ɗo ganduɗa ko maɗa jiɗɗa ko gorko yettoma walla jiɗɗa ko jogade tuuya e joom galle maɗa walla e partenaire maɗa kono firtani he kañum gandanɗa hoore ma ene dañanma plaisir ala firtani kañum an ne wawi jogade tuuya ne wawi yidde yettodirede par ce que sa waɗi e hoore maɗa wawi adde toon ngarta ene wawi toon wuula ene wawi toon ɓuuɓa on sait jamais ene wawi ko watte toon ko ene jogoma ene hokkanma envie yidde jokkodirede kono firtani gorko ma o kay ma dañi hen plaisir ala addanta gorko dañde plaisir debbo tan ko gorko yetto debbo tawa gandanɗamo debbo ɓerde mum ɓuuɓi ɓerde mum ne deeƴi wondani e stress wondani e tuundi wondani e odeur mettuɗo wondani e odeur mettuɗo wondani e tuundi wondani e stress waɗa ko barke stress ne bonna ene gandanɗa ko maɗa ndewago ene bonna ndewago ha laaɓa stress waɗa ko barke waɗa heewi wiide stress moƴƴani kono stress ɓuuri bonde koye debbo nde wonon stress so tawi ganduɗa debbo heewi stress debbo o yorata kos o latta o jogata ko plaisir o jogata ko ni hay envie saka jogade plaisir sabu neɗɗo ala envie jogade plaisir sa nani ɗon jogo plaisir tan jogoto envie o nattat jogade gandanɗa o plaisir so jiiɗama fof omona ñirɓini so jiiɗama fof mon tummini so jiiɗama fof ko absente yimɓe gonata haalde ɗo hunta kanko ko woɗɗi miijo makko no woɗɗi ko stress addata ɗum stress moƴƴani e debbo stress moƴƴani e debbo stress walla heewte debbo ene bonna ndewago debbo ha laaɓa ene bonna ndewago debbo hala par ce que sa heewi stress hay joom galle ma sa wonde e muɗum gondat dow leeso taw an gonɗa koye miijade goɗɗum gona e haaldude e mum taw gonɗa koye miijade goɗɗum gona e moytu ɗum taw gonɗa koye miijade goɗɗum gona e kaarisi ɗum walla kay wona e moyɗum kalis dama tawa an gonɗa koye miijade goɗɗum tawa an gonɗa koye miijade goɗɗum jokkodira e joomum ha firo ha tampa heeɓa plaisir mum yaaha tawa an ɗum warma kono suppu kayitaji ni hay belamma goto a heeɓani saabu stress ne heewe maɗa ɗum noon bandiraɓe rewɓe tinɗuɗe calɗe jogade stress calɗe jaltina stress e hakkillaji mon ha laaɓa caloɗe stress ne haaɓe neɗɗo yo salo stress hande saaha jiya rewɓe mbiya hande min jeehi ga hande tour walla min jeehi inde hande ko zéro stress ayi walla hande min pottiri sehilaɓe ko zéro stress ne moƴƴi yo yimɓe mbaɗ éclaté yo jal yo picc yo gandanɗa hoore maɗa jaltu seeɗa jejjita caɗele gonale ɗum yo gonde en famille yo picc yo jal jejjita caɗele mumen jejjita gandanɗa ko maɗa probléme aji ha laaɓa mbawa gandanɗa ko maɗa weltinde pittali mumen aduna ma welne firtani noon aduna ma welne yo neɗɗo ko dewal mum Allah walla yo ko diine mum Allah ala
neɗɗo ene wawi wonde diine mum nangge diine mum welna aduna muɗum joom galle maɗa ko kañum resma ene wawi nawdema gandanɗa hoore maɗa maayo ene wawi nawdema gandanɗa hoore maɗa nokkuji ɗe mbaɗɗa visité jaadon toon ene wawi nawdema gandanɗa nder ladde jiiya leɗɗe jiiya dinde sablo ene wawi nawdema ha e dande maayo joɗɗon e maayo oɗon piijo oɗon jala an e sukaɓe maɗa onon sukaɓe moɗon zéro stress pijon jalon ɓerɗe mon ɓuuɓa oɗon mbawi yaade nokkuji taw gandanɗa hoore maɗa visitoyde oɗon mbawi yaade to goggiraɓe oɗon mbawi yaade to babiraɓe to miñiraɓe jawon toon pijon jalon mbaɗon éclaté e kala saaha yimɓe mbaɗa beetawe mbaɗa jewte e kala saaha yimɓe mbaɗa ñalɗeli hande ummoɗen galle dimanche hande enen foof ñalluɗen galle Samba dimanche goɗɗo Samba ummo toon kañum ɓesum gara jalla galleji meɗen mbaɗen zéro stress piƴen jalen musidɓe tedduɓe caloɗe stress e ɓerɗe moɗon bandiraɓe rewɓe yo ɓerɗe mon ɓe jeej yo ɓerɗe ɗe ndeej yo hakkillaji mon deej yo ɓerɗe mon deej ñaame kaare poftoɗe ɗanɗon ha moƴƴa toppiɗon ɓalli mon toppiɗon laaɓal koye mon so debbo deeji ɓerɗe mum deeƴi debbo noon ɓerɗe mum deeƴata ko hoolo hoore mum hoolo joom galle mum kala debbo mo hoolaki hoore mum hoolata ko joom galle mum kala gorko mo hoolaki hoore mum hoolata ko joom galle mum gande koyi kala mo hoolaki hoore mum hoolata goɗɗo so tawi ganduɗa maɗa an gorko ka pijowo kala mo jiiɗa debbo jiiɗa fof jiiɗa ko loɓɓade hay a hoolata ko joom suudu ma cikkata joom suudu ma yii tan ko mbatta ko anne ko ɗum woni ko waɗata debbo ne c'est la même chose tawi tan debbo ko pijowo so tawi tan joom galle mum yeehi so sikkata mataw ko joom galle o yii ko waɗide kañum ne ko waɗata ko kala neɗɗo wayi ñawirta yimɓe kono wayi ni ñawirta yimɓeɓe kono wayi ni ɗum noon neɗɗo ma jogo hoolare e hoore mum jogo confiance e hoore mum d'abord no jogoɗa confiance e partenaire maɗa woni joom galle ma walla joom suudu maɗa jogoɗa e mum confiance hoolare ha timma jogoɗa hoolare ɗon e hoore maɗa tawi ka debbo miijoɗa min joom gallam quelque soit so wawi yaade mo artu ha ɗo tawmi ɗo ala debbo mo wawi dañde moni ɓuurami ko ɗum woni jogaɗo confiance e hoore mum so yiiɗi fof yoya ala to mawa tawtam ɗo o wawa dañde debbo gandanɗa homaɗa ɓurɗumi wona to banggue neɗɗagal wona to banggue ɓinngu moƴƴago wona to banggue laaɓal wona to banggue rotere wona to banggue pop ala ko wawi dañde kene ɓuurami ayi mbaɗa confiance e hoore maɗa so tawi gandanɗa hoore ma ala ko heddi so wona on keeɓi nder suudu mon beltinama gandinama ndewago jaltina ndewago ma ha laaɓa pawa e dow tabal kollama ndewago maɗa kollama holko mbawɗa kollama gandanɗa hoore maɗa an so tawi ganduɗa a nangui gorko alata gorko caloɗa kollama gandanɗa hoore ma ala ko wawi dañde banggue goɗɗo ko wawa dañde to maɗo kono so tawi ganduɗa ma waɗi hoore ma ka bolle puyɗe a waɗi hoore ma a feblini hoore maɗa a yettima naati nder suudu ganduɗa a heeɓi less a rumtima comci ma ñalduɗa walla funima lelade a lotaki a waɗaki ala laaɓal urantiri ala haydara ala joom galle fandimama wahlitima aɗa ɗani saaha walla rokkiɗuma gayna rumtima musidɓe tedduɓe so tawi gandanɗa hoore maɗa a renaki janggo e jamma wooda mo dañi taw ko suka debbo pidduɗo taw ko suka debbo gandanɗa hoore maɗa dariɗo leydi taw ko suka debbo bawɗo yewtude bawɗo gandanɗa hoore maɗa naññude gorko o nañña gorko hefto joom galle maɗa ala ko keddotoɗa so wona guise ma aɗa wooya taw ko an saabi hoore maɗa an saabi an tuuƴa hoore maɗa ɗum noon debbo yo jogo confiance e hoore mum joom galle maɗa so tawi ala joom galle maɗa kala kene weltina gorko hollude ɗum an gorko ne joom suudu maɗa kala kene weltina debbo maɗa ɓaade joom suudu maɗa ɓaade kay koko dow dagui koko dagui weltina ɗum andi ɗum ka gorko andi ɗum gandanɗa hoore maɗa kañumne ala wawi yaade banggue goɗɗo ha daña gorko ɓurɗoma to banggue fof wona to leeso tan to banggue toppitade yewtidde e jomum haaldude e jomum haaluji beele ko jaltude e jomum ñamminde jomum ha haara ficcude e jomum safrude jomum to sellani so assiste jomum gandanɗa hoore ma so woni e stress so woni e détresse so tawi gandanɗa hoore maɗa aɗa hattani balla jomum so woni e stress so woni e détresse ene sankora balla jomum so tawi ko mbawɗa nande jungo e poos mbawa so ala kalna ɗum haala moƴƴa takkoɗa sara mum ganduɗa e muɗum kono ndende sunnare nde so tawi jomum dañi beelam holko mbawɗa wallude ɗum balla ɗum so ala ko mbawɗa wallude ɗum nagga joomum jaaɗon yiide ɗon gande gandanɗa onon jolɗi on ndenni beelamma o balla jomum mbaɗa jomum assisté so tawi a yi ko yooɗi codana joom suudu maɗa a yi ko weeli codana galle ma ñammina joom suudu ma ha haara mbaɗa ɗum dans les bonnes conditions fofto musidɓe tedduɓe pijja e mum jalda e mum nanguiɗa ɗum komi yiɗini nanguiɗa ɗum komi denɗini pijjon jaldan dokka ɗum gandanɗa hoore maɗa en vie donc gandina ɗum gandanɗa hoore ma ko an woni joom galle mum gandana hoore mum ko an woni ange mum de gardien ange gardien muɗum so tawi a waɗini debbo aɗa waɗani debbo
ma wod gandanɗa hoore maɗa to debbo o ma andu gandanɗa hoore maɗa janggo e jaam haysa yalto aduna ma jooɗo miijo min de hono oɗo gorko kam mami aduna firtum dañan gorko baɗo ni hen nen ɗum woni jogade confiance e hoore muɗum an gorko ɗum noon musidɓam tedduɓe bandiraɓam sehilaɓam tinnoɗen ganden surtout bandiraɓe rewɓe weltinde joom galle muɗum mbimi ko deññude ɓernde mum weltinde joom galle mum ko toppitade ɓandu muɗum toppitade poppateri mum uranteri mum toppitade ko ñamata ñama gueɗe moƴƴe ɓandu ma gandanɗa ma delta ɓandu ma heccide ɓandu ma weela so gorko gandanɗa hoore maɗa fandimama guila gandanɗa hoore maɗa yettakima taw gandanɗa fuɗɗima jogade envie mbaɗa ɗum provoqué mbaɗa joom galle ma provoqué mbaɗamo excité o jogo envie gandanɗa hoore maɗa guila on jettaki nder suudu guila on jettaki nder suudu kanko gandinamo gandanɗa hoore maɗa aɗa jogui envie makko gandinamo aɗa toyama gandinamo gandanɗa hoore maɗa hande kaɗa paranimo so gorko arti galle tawi suudu ne fitta ha laaɓi ene gandanɗa wetta leeso no fewna ha fewi ene werta ha fewi leeso ne werta ha fewi ene waɗa cuuroyijo mum suudu no waɗa cuuray ene gandanɗa omo fewna ha fewi ɗo an hoorema so tawi a ari musidɓe tedduɓe an joom an gorko aɗa andi gandanɗa hoore maɗa oɗo debbo holko préparata holko préparatuma aɗa andi oɗo debbo gandanɗa hoore maɗa hande omo jogui envie yidde gandanɗa hoore maɗa yetta omo yiɗi jokkodirde e maɗa omo yiɗi weltindema omo yiɗi weltinde hoore makko yolde fittade makko e weltinde hoore maɗa e gan sanga gandanɗa hoore maɗa hol gueɗe haaltake yiyete santerti san an hoorema a santat an hoorema a santat surtout gandanɗa hoore maɗa so tawi guila ñalawma kilima hakkude maɗa e joom suudu maɗa ene kilima ono moƴƴi aɗa ñalli noddodirde téléphone ngaji oɗon ñalli haaldude a arti galle guila gandanɗa hoore maɗa kiraɗe walla goɗɗum oɗon jewtida oɗon mbadda gaji sigaragoji oɗon mbadda gajirtuji musidɓe tedduɓe ɗo gandanɗa hoore maɗa aɗa rokkat jomum gandanɗa walla jomum rokkuma tuuya rokkuma envie on envie mo rokkanma noon musidɓe tedduɓe pular ne heewiɗe hirande ñamete ko jamma kono fejoto guila ñalawma ɗum ɗon koko fewja guila ñalawma so tawi gandanɗa hoore maɗa on jettima nder suudu moon walla on jettima dow leeso hankkadi mataw ko jokkidde walla ko gaynude ko golle gollanoɗe ko timbitinde ɗum ko gasanno foof déjà taw ko prépara ha timmi suduma loro ha ɓandu mum laaɓa socca hunoko mum ha laaɓa waɗa cuura e muɗum ƴetta gandanɗa hoore maɗa ñawdorde mum ara jooɗo sara maɗa walla takko sara ma taw an aɗa wuuri ha ɓandu ma laaɓi ɓandu mum ne delti aɗa yiiya ɓandu mum a yani mum ne foppi heesal a yani mum ɗo ne ɓawli ene gandanɗa hoore maɗa ɓandu mum ko te naturel ko couleur goto wonani tasuji ɓandu mum waɗani ɗo pate ɓalejo ɗo pate ala ɓandu ne laaɓi ala gandanɗa hoore maɗa kone sicca mum ko wayno heesal ala haydara musidɓe tedduɓe ko ɓattiɗa ɗum fof koko uuri ɓandu mum delta ɗo sane serpa hayso jomum gandanɗa hoore maɗa waɗani buluji walla waɗani gandanɗa hoore maɗa gueɗe rewɓe deldata koye mumen ma waw weltindema ma heeb plaisir keeɓa plaisir an hoore maɗa beltina jomum mbaɗon ko wiyetede préliminaire mbaddon sigaregoji caggal gandanɗa ko mone mom fof ne jogui tuuya goɗɗon mbaddon préliminaire uji mbaddon envie mone men foof ko adi koɗon jettodirta mone men foof hankkadi joguima envie yettodirede mone men foof jogui gandanɗa hoore maɗa ɓandu mum fuɗɗima yaltinde gueɗe ko hollirde wonde kay joomum ko mon foof ne tuuya goɗɗon jokkodiron taw koye dow newuya jokkodiron taw koye seese taw koye tendresse taw gandanɗa hoore maɗa ala e dolago ala e galñade ala e heñade tu prends tout ton temps ko an jeeyi ko kaake ma ko an jeeyi debbo ko joom galle ma ko joom galle maɗa ko an jeeyi ko joom galle maɗa debbo walla an gorko ko joom suudu maɗa a wujjani on trichani ko noon jeeyi ala kone heeñe hen ala kene galñi hen vous perdez tout votre temps mbaɗiron jaam mbaɗiron sees oɗon kalda oɗon lego oɗon moni foof gandanɗa hoore ma eɗen ƴeewa dañƴude goɗɗon keɓon hen plaisir mon foof heeɓa hen plaisir mon foof yiito hen hoore muɗum taw wona Samba weltima Penda weltaki walla Penda weltima Samba weltaki moni pop yiito hakkille muɗum yiito hoore muɗum moni mom pop caggal no jokkodirɗon moni mom pop yo waɗe hakkille mum yo yejjidu hoore mum yo toppito keddiɗon moni pop yo waɗ objectif muɗum weltinde partenaire muɗum debbo yo ara hoto ƴeew beelama an ƴeew weltinde joom galle maɗa o an gorko ne hoto ƴeew beelama ƴeew weltinde joom suudu maɗa moni mom pop yo ƴeew libde hankkadi ko biriji moni pop yo ƴeew libde goɗɗon moni pop yo hollido goɗɗon kañum ɓuuri goɗɗon tidde
san mbaɗi noon inchallahu taala mamuni fof he plaisir muɗum tawa gandanɗa hoore maɗa wona oɗon mbaddi galñade wona oɗon ƴetti produit ji gandanɗa hoore maɗa ɗi jeeyaka hen ɗi jaadani hen wona oɗon mbaɗi doppage wona oɗon mbaɗi haydara wona oɗon ƴetti leɗɗe jeeteɗe jeeɗon mbaddi nder koye moɗon ko rafiji mihi ko cancer uji addata saabu aɗa wawi wadde ni hayso waɗi plaisir a wadde plaisir gandanɗa 30 minutes walla 1 heure de temps kono sa renaki ma heɓ rafi fodde duuɓi 30 kadi cancer en fof eɗen gandi cancer Allah ɓuuri bonde foof ko cancer gandanɗa homaɗa col de l'utérus debbo cancer tergal surtout ndewako walla gorako yo taaƴe holɗon taƴorte cancer jungo yo jungo taaƴa walla cancer koyngal yo koyngal taaƴe kono wol cancer taƴataki ala ɗum ɗon so jomum ari tan kadi ko jomum so condamné ko ɗon wonata hande balɗe mum gasi foof jomum yalta aduna yo Allah dande en ɗum ɗon hande no rewɓe hewɓe nana keewi cancer uji taw kañum caabini koye mumen worɓe hewɓe hen nana kiiɓi rafiji taw kañumen gaddani koye mumen ɗi rafiji ɗum noon tinɗen musidɓam tedduɓe toppitoɗen laaɓal kadi sen nani laaɓal debbo walla laaɓal gorko laaɓal ko surtout wawde gandanɗa hoore maɗa toppitade hoore mum e haadde to foti haadde joom galle mum walla haadde joom suudu muɗum so yiiɗi tawa ka lortoɗo jamma fof ka lortoɗo laabi sappo par ñalawma ɓaade kay gandanɗa hoore maɗa so jaaɗa fof ka jiiɗa gorko fof jiɗɗa andude ko woni lettuɓe muɗum laaɓal ala ɗon an debbo an gorko kala jiiɗa debbo jiɗɗa andude koko haddi laaɓal ala ɗon an wiyata ka labɗo a wiyata ka labɗo saabu ma meeɗa yande to yantaki ma meeɗa yande to yantaki ma meeɗa yande gandanɗa homaɗa e gonduɗo affection ramma fiɗma piɗa wiyete gorko fiɗama go fiɗma anne gara piɗa joom suudu maɗa woni daɓa ɗum heeɓa infection ngaji hande rewɓe hewɓe nana dafa ko rewɓe saabi worɓe hewɓe nana dafa hande rewɓe hewɓe nana dafa hande ko worɓe mumen gadde mumen ɗi rafiji tawa debbo goram ne suni ene seni plutôt hay nokku yahata ene nangui hoore mum fijata watta ene nangui hoore mum nangui ndewago mum ene nangui ndimago mum tawa gorko muɗum gandanɗa hoore maɗa ko sawɓira koko diwkul booba ko yi pop ay digol booba hayso farma yaɓe weɗi sikka ko guerta galwaki ken hasa ɗum tuuɓo sohla mbiyata digol booba tawa kala debbo kala ko yi waƴaka ko yooɗi waƴaka ko mawni waƴaka ko yecciri waƴaka ko yooɗi ko yi pop koko jurto hen keeɓa rafi ganduɗa o rafi gadda e joom suudu maɗa walla waɗi rewɓe tawa ganduɗa worɓe mumen ko tinniɓe worɓe mumen ko hulɓe Allah ko señi koye sérieji jahata hay nokku ganduɗa ko debbo goɗɗo sowona cuutir men tawa debbo o kañum deeƴani jomum yaaha ƴettoya toon raffi ara jokkodira e joom galle mum raaɓa joom galle muɗum woni ko wiyetede maladie sexuellement transmissible wona sida tan yimɓe cikkata mataw rafide ko sida tan ala woni sida rafiji ɓuuri sida bonde won rafiji goɗɗi kañum e sida ko gotum par ce que pop ko MST wiyete ko maladie sexuellement transmissible ko rafiji keɓodireɗi caggal ene jokkodiral hakkude gorko e debbo ɗum noon musidɓam tedduɓe tinnoɗen laaɓal ko gawde limidde belɗe judde gasata e maayo belɗe judde gasata e maayo ngol konngol noon walla on proverbe noon to banggue rewɓe to banggue worɓe pop an gorko a wawa wiide kala to jiiɗa ganduɗa maɗa ko leppi ma a wawa an debbo ne a wawa wiide kala to jiiɗa pantalon ma ganduɗa ko woni a wawa c'est pas ɗum noon musidɓam tedduɓe tinnoɗen wawde toppitade laaɓal hanko to laaɓal hakkude couple o ko wawde wonde gandanɗa hoore maɗa fidèle e joom galle mum walla fidèle e joom suudu muɗum mbawa gandanɗa hoore maɗa andude ɗum ɗo mi jeeya mbawa andude ɗum ɗo daganakiɓe mbawa andude ɗum ɗo yoɗani am mbawa andude ɗum ɗo moƴƴani am to banggue cellal ɗum ɗo moƴƴani to banggue cellal ɗum noon kala baɗɗo noon musidɓe tedduɓe toppitima laaɓal mum waɗani noon so yiiɗi mbimi tawa waɗa lotoro cracheur ɓaade kay ko debbo jiiɗa fof jiɗɗa ko andude ko haddi gorko jiiɗa fof jiɗɗa andude ko woni nder tuuba mum laaɓal ala ɗon a laaɓani an a wiyata ka laaɓ mbiyeɗa ka salté mbiyeɗa ka salté saltoyagal noon ɓuurani jina ɓuurani fijji kadi saaha ƴeewa jomum ganduɗa homa an hoorema gayna nimsita tawa ganduɗa homo pijjiɗa o aɗa andi joom galle ma ɓurɗum laabi temedere walla mo pijjiɗa aɗa andi joom suudu mum ɓurɗum laabi temedere donka fof andude pourquoi aɗa waɗa ɗum cheyɗani kono sa renaki nita ko an woni cheyɗani o e hoore mum ɗum noon musidɓam tedduɓe tinnoɗen to banggue toppitade laaɓal men toppitade banggue cellal aadi men ganden koye hande rafiji ɗi mbayno leydi gande koye hande rafiji ɗi mbayno leydi holko jeeta gandanɗa mone delta tawa musidɓe ko rafiji mihi goni e muɗum
ko rafiji mehi ngoni mum non cinnoɗen calɗe musidɓe tedduɓe wal gueɗe hutorade wal gueɗe gandanɗa hoorema neɗɗo so ñaami ha haari fofti gorko ene ñaama ene haara ene fofti ala a sohlani haydara goɗɗum a sohlani haydara goɗɗum sa dañi debbo turbulente debbo laaɓɗo ceñiɗo gandanɗa hoorema urɗo bawɗo pidduɗo bawɗo gorko a sohlani haydara hay produit goto a sohlani ene wawi waddema excité gandanɗa hoore maɗa ha keeɓa plaisir ha jogoɗa e mum tuuya kala minen darɗa ɗum aɗa jogo e mum tuuya rewɓe tinɗe koye mon koy tinɗe koye mon ɓuuri bonde foof gandanɗa hoore ma ko debbo mo gorko